assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. En garti kadi janginde ɗo kadi wonande namdinoɓe yiɗɓe yaade to telegram to nde wonno mi wino on dendangal ko janginano ko adi ko hayti ko yarata ko ɓuri hewde hen ene moftoya to telegram to heɓe no ganda ɗo ndewata ha jaha toon ɗum noon garmi huldema laawol ɗo ndewata jaha toon bisimillah ngar jihen lesto les mayiɗon telegram o bolom hakkunde he piyen hen uddito ay addi alluwal ngal ko ni ngal wayata bange ma nano maynuda telegram sara nanɗon ndiɗon taton pawdir kon ko hen piyata e diɗon he uddito on saha noon jaha lima bindi ɗi 1 2 3 4 5 battowo 6 naata ɗon ayde on saha kadi ngara lima bindi ɗi ɗo ɓamrata binda 1 2 3 4 5 6 battowo jeeɗiɗo e winda hen lang ngara piya lang ɗo keɓata ɗemgal jiɗɗa ngal an ɗemgal ngal nanata ngal ɗo mbatta ɗum keɓa ɗemgal ngal jiɗɗa ngal ay min ko français o ƴettumi sala mbaɗa anglais o sala mbaɗa arabe o sala ɗemgal ngal jiɗɗa wadde ngal ƴewata tan aɗa ƴeewa ɗo ɗemgal ngal jiɗɗa ngal ha jiya ngal jiɗɗa ngal mbaɗa ngal jiɗɗa ngal andi ala ngal mbawɗa janngu sona français o mayi bange ma ñaamo longdundu ɗum sa fiita longima tan ganda wonti ɗon o sara jalta bowal ay jalta hankadi wonti français joni noon jinmami hollude ɗo ndewata ha ngaraɗo on saha noon sa welama artan bange ma ñaamo dow ko wayno darogel ngel piya e dow darogel uddito on saha an ka keso a wawa dañito dental ngal alay sago ma binda jiyangal binda dental diine ay ba diine hagayna mbaɗa canal ke ay ka poɗa nawo canal ay on saha jiya daro tawde ana suwata dañde ngal taw koma bindangal ne jiyangal koma binda ne jiyangal binda dental diine canal mbawangal yiide on saha piya e dow muɗum tan yi ay uddito ay jonko ɗo jarten a faami de joni sappo nani sappo e goho so warta e maggal ko joni gaddi sappo e goho ɓe nano ɗo wadde alluji ɗe fof ay adi nayyi ay aɗen ɗo ay pulaar noon ay nanayi nayi de on saha noon ma yi lesto les ma yiɗon bindol ara so ari noon piya e dow bindol tan wona a naati faami ɗon de ɗum ɗo woni naatigel canal o jalten bowal ay en gatti alwal he joni noon nane subaka mi nuldino on alluwal ngal ɗo ndewata tan ɓuura yawandema naaten whatsapp nani udditima aya ngali an ko ni ngal way toon dental diine 1 nan toon dental diine 2 nan toon ngal 3 nan toon ngal 4 nan toon ngal 5 nan toon ngal 6 nan toon ko ni ngal wayno ni ngal way joni noon alluwal ngal nani
sa ƴeewi winda hen dental diine canal les to winda yaya liiɗo les goɗɗum bindol ko hen piyata gelɗum tan piyatan tan safi tan nawa toon lawol gotol joni noon ɗo ari ɗo ay addi bin tati an cuɓoroɗa ko baɗɗo in piya on ay tan nawma to dartama ay tan nawma toon tan ma yiɗon bindugol yalta less to ngol bindol noon ka jeeɓo tan a natani ko ma piya wona jeyama hen hankkadi kala ko woni toon jeeɓa ɗum an jeeyi kala ko nanna ko hesɗi jiiya ko ni natirte ga nani yo Allah wallu yo Allah yo Allah reen ɗum ko woni canal o ɗum jiɗmi hande holɗon telegram o no gayrita ga henne tawi noon a ala telegram o jahata ko ɗo winda Play Store ɗo nata Play Store nani udito gara minda ɗo telegram ay tele ay tele ay tele nani mbaɗa garam ay a geli piya hen tan nawma toon ay mi ufori ay mi wona komi guddi gasi an on ɗo ma yiɗo ɗo winda goɗɗum piya hen tan woro arayma so arayma noon a heeɓi hen ka telegram o ƴeewa numéro ma WhatsApp o mbaɗa hen keɓamo kala gonɗo e telegram jiiya ɗum on saaha noon ko keɓa telegram o mbawa toon yaade ɗum noon haaldete ko joom telegram en ɓe kaldete nani yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah reen ko musidɗo moon guiɗo moon saabu Allah Yaya Ly Kaolack Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam